assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe kala to ɓi pullo wawi wonde e wonirde mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi yettima ɗum mi mani ɗum on mbiyama kadi aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi toujours émission moon foyre nalankoɓe avec Martalinda chaque mercredi 16h à 17h en Pinel TV e garte moon kadi pulagu min mbawata e jidde moon kala nde min jirloyi min garta koye pulagu tan min gartata kala nde min jirloyi min garta tan koye nalankagal min garta tan koye ñeñagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe debbo mo sewde arte moon kadi yitto yoɗɓe jibinta yontaɓe ɗo to susɓe jibinta jamareɓe ɗo ko o tigui woni Martalinda hande ko gorko mabo jontaɗo gonɗo e saha mum soko on woni Moussa Sare ko on woni invité men Moussa Sare mi calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe kala oɗo saha dareɓe émission Martalinda en bisimilla ma saga guisa mabo mi weltima e oɗo invitation noddude kam nokku biyeteɗo Pinal TV oɗo télé ko télé mballa pulako fou andu ko a debbo mabo jinɗo leñol a debbo mabo mo guella ñande min gandi ɗo warde joni tembu ko ballowo fulɓe tan kala ko jiiɗa eral e pulako fo a sinankina iwa Seydou Guissé yo Allah juutno amin ya rabbi ndeysaan min jewtira kala pulla woni adduña o wonɓe Mali e wonɓe Sénégal e wonɓe leydi Mauritanie e wonɓe leydi Côte d'Ivoire e wonɓe leydi Ghana kala ɗo ƴeewowo Pinal TV woni adduña o mo yiɗere muɗum toɓɓi e télé o fo min calmini ɗum yawno bik haɗa mbiyowo mbimi e mbimami fulɓe tinno golle min garti inchallah Mali machallah donc Moussa hay hunde min paamani an Moussa an majja Mali de waɗan sa tan perda ha majja circulation complètement holko waɗi ɗum Abidjan ɓuuri ɗo weldi walla mi famani nde iwmi ga fou tawan Côte d'Ivoire gonmi batte Allah e batte ɓiɓɓe fulɓe ni Martalinda ndeysaan guisa mako a yi ñayɓe ne jiiɗi ɗo ɓuuɓi rewɓe ne jiiɗi ɗo ɓuuɓi muusuji ne jiiɗi ɗo ɓuuɓi ni tati ne jiiɗi ɗo ɓuuɓi Seydou Guissé donc Moussa jiɗɗa wiide ko Abidjan ɓuuri ɓuurde Mali quoi bon Abidjan ɓuuɓi sanne sanne min Moussa Sare leydi Côte d'Ivoire ndi fof kala ɗo pulla woni e leydi Côte d'Ivoire no jaɓɓiri kam juuɗe sappo eɓe nangiri kam juuɗe temedere batte jilli pulako kala ko watta e leydi pulla mi alantema Côte d'Ivoire kina fulɓe weɓe nodda kam téléphone Moussa Sare yalla leydi Côte d'Ivoire ga gonɗa walla somi wiɓe leydi Mali ga gonmi ɓe mbiya kam miɗen jiiɗi gara porra miɗen anni wande kawrital pulako kala ko fulɓe gatta e Côte d'Ivoire kina Moussa Sare waɗat tawe toon ɗum saabi so middude yaafumiɗa Côte d'Ivoire ndeysan machallah on ne ko Moussa Sare wi ko o wi tout le temps so wayni leydi Côte d'Ivoire ko ɓiɓɓe fulɓe wonɓe toon to Côte d'Ivoire ewnotomo ko gille ɓuuri min hunde kala ko gille ɗi ɓe joganimo ɗi ko ɗum addantamo dogande ɗin gille kadi machallah Moussa Sare nam Guissé haade men e jokkude namde men aɗa wawi haalande men holum Moussa holto Moussa ɗimmi holto Moussa hande o to jooɗi holko woni fannu tigui rigui Moussa Sare Moussa Sare firi nokku biyeteɗo laamu motti to laami min jaati to kawe Douaza Douaza kañum laami nguuma nguuma kañum laami Guye toon kala bambaɗo mo jiiɗano wakki hoddude adduña o fof Guye ñaaƴanata to wombay ɓe iwata ndeysan kala bambaɗo mo jiiɗa e adduña o mbiyowo kañum hoore muɗum bambaɗo iwde mbiyowo hoore muɗum ko yiyate e mbiyowo hoore muɗum Sare fou a tawan Guye to ni ñaaƴanata so wona toon iwata fof a tawan to ñaaƴanata wombay ɓe fof Guye ñaaƴata toon iwanmi ndeysan iwanmi e galleji sareɓe Guye aɗa andi ɗo Bamba Yagal woni hakkude Sare kañum e Ba ɗon Bamba Yagal woni woɓɓe amen jettira Ba Kuyate woɓɓe amen jettira Sare to Guye to min fuu min hoɗoɓe min fuu min haaloɓe min fuu min yimoɓe mo Allah hokki en martaba fuu hen aɗa andi so sukaɓe innima tan e ley temedere fof a tawan ɗiɗo walla tata walla goto Allah subahanahu wa taala no anni hokkude ɗum hen inde e teddugal e ley golle mo min gollata o neno albarka Allah min du wonko Allah subahanahu wa taala yeeɗi kam e ley hen ley génération am o gilla mi suka pamara faɗo gommi joni tembo saabu so wiyama Moussa Sare gimballa to elle ñanantema regade masina e naadina ko betteɗo
ngalluje meɗen ga motti en warde Bamako en yaade Sigaso en an ka leydi meɗen Malidi tan sa wi Moussa Sara tan kala ɗo pullo woni e addeño o a tawanna andi batte hoɗuno batte mi jewtunowo fulɓe tan illa immini wala fuu ko welata kam e addeño sowona fulɓe ndeysaan e kala nde jiiɗa doga dara am so e avion jiiɗa kam so e mobile am jiiɗa kam hey kala ko jiiɗa kam e réseaux sociaux fuu yo banggal pulako tan min fulɓe ne beela kam sanne martal linda ndeysaan wala ko andumi sowona fulɓe ene andema machallah machallah o Moussa Sare ko hoore mum ñaƴanta Moussa Sare ko bambaro gorko mo ganduɗa jiɗɗo hoore mum ko yidde hoore mum waɗata ɗum Moussa nam haade men e bon e continde e namde he kadi aussi mbiɗa yiiɗi dusira yimɓe dande ma welne nde ha voix ma o yimɓe mbayrinandemo jumɗi ma belɗi ɗi ha abunaguir kuccitoye ma ha partout tu vois ɗum kadi mi ganna ɗum seeɗa nam gise ko jawali fula ko jawali e wara ɗum fulaku fulɓe illa goto ko jawali e wara ɗum fulaku fulɓe baba goto fulɓe kille goto fulɓe afirikele goy haala gota fulɓe tinneɗen e kawral basi fu wala e kawral tinnoɗen e kawral eɗen andi nafa wala e certa fu ndeysaan mi nanara fulaku ko jam yeeti e woore mum fulaku ko jam waali fulaku ko jam ñalli fulaku ko jam hiiri fulaku fulɓe leydi Malina fulɓe leydi Sénégal kañumne fulɓe Mauritanie e fulɓe leydi Côte d'Ivoire fulɓe leydi Conakry fulɓe ene goni inna goto mi nodara fulaku ko jawali e woore mum fulaku keñen meɗen masina welira batte moɗon wonande fulaku wonen duroɓe won hen jaggoɓe wonen jagotoɓe Marina fulɓe tinne kawre hono kawral leɓatake fulɓe enen goni baba goto fulɓe fuu inna goto fulɓe darde kawre nan goto ndeysaan machallah Moussa bandiraɓe beltima no feewi oɗo saaha Moussa Sare nam gese e question ngaji ɗi toujours aɗa andi ka gorko ñeeño aɗa andi ñeeñagal Moussa Sare tawi ñeeñagal e nder galle walla arta tan kañum wakki hoddu mum hewɓe ɗo tawa ñeeñagal mbatta woɓɓe kadi ne mbasa tawde mbaɗat gise min mi tawi ñeeñagal galle babam mi tawi babiraɓen ɓe fuu ko ñeyɓe noon ko ñagotoɓe rimɓe noon yo ñeyɓen noon yo ñayroɓe rimɓe noon so wiyama rimɓe aɗa andi jalliñi meɗe ɗi funade so wiyama rimɓe ɗum woni fulɓe e jamɓe e ñeyɓe e ɓaleɓe meɗen ɓe jalliñi joyi ɗi fuu kawri ɗi fuu dimana tawi e majji sabu ndimako wona neɗɗo inna mum yo pulla walla bamum yo pulla taw watta ɗum ndimako yo golle noon e rafi firtude aadi e rafi fenande no hana fenande ɗum woni ndimako neno min mi tawi mamiraɓe en ɓe eɓe jewtorimɓe mi tawi babbiraɓe en ɓe eɓe jewtorimɓe mais yoga e mamiraɓe en ɓe mi tawi ɓe jannguɓe Qur'ana ɓe hafisi en ɓe alimi en ha joni duɗe maɓɓe e nder galle hen ndeysan jonno hono fuu ko Allah feccani ɗum ko ɗum watta min mi immiki mi tawi babbiraɓe ɓe yo ñagotoɓe noon koɗen gaaci jiman kalda e rimɓe keɓa moƴƴereji ndeysan min dumi immima mi jokki ngol ɗon ngal ɗon koyngal batte fa min dumi dogo ko tawrumi babbiraɓe am ko alhamdulillah wallahi ɗum bona e martal linda
sabu nokku fuuɗo Moussa Sara waali wiyete Moussa Sara waalani fulɓe so ɗum janɓe no wiyete mi waalani fulɓe so ɗum fulɓe no wiyete mi waalani fulɓe kala mo mbaalanimi e biyowo mbimi e mbimaɓe fof wiyete Moussa Sara waalani leñol pulako nana mbiɗa huyi e majjum sanne maltal linda mbiɗa weltani fulɓe sanne machallah ɗum woni ko tawmi so mbiɗa jokki alhamdulillah fuudu heɓama hen koye ɗo fina tawa ha machallah Allah wonni be machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɗiyankoɓe émission marta linda foire nalankoɓe chaque mercredi 16h à 17h ko ɗum mbimi noon toujours noon addamon ɗo yontaɓe yonaɓe leñol ngol ɓiɓɓe fulɓe ñaaƴiroɓe ko ene ɓiɓɓe fulɓe ñaaƴiroɓe leñol ngol Moussa Sare ha joni eɗen garta e namni aɗan ɗo hande en tant que ñeeño hono ñeeño foti waade surtout hande génération o ñeeñagal weeɓani hono ñeeño foti waade ñeeño foti togorade ha daña ko Moussa Sare tagi to ñeeño no foti waade gise ñeeño kina tawre gueɗe tati so wona ñeeño ndardena somo mo kañum wonde ñeeño safe de ni yoɗiɗ noon mi famani dartoye dépasse mum kañum e wonde ñeeño ko hundeji ɗiɗi holko woni ñeeñagal ko woni ñeeñagal keñen nde wonno ñeeñagal nde kalnamon haala wuɗode onon mbiyata hanki ko wonno ñeeñagal kala ɗon jiiɗa kala haldi dimo ñayrowo ko woni ñayre kañum yo dimo noon yo joguiɗo mi haalentema teddugal e suudu baaba noon yo joguiɗo mi haalentema ɓural e suudu baaba noon yo ñayrowo suudu baaba noon a tawan kala haldi ñeeño ana caggal muɗum ndin ɗon kala haldi ñeeño hoɗum ndi jokkirta dimo batte fa wooɗa nanam ɓural dimo goɗɗo fa leydi goɗɗindi an ka honno Mali e Sénégal worino tan so dimo goto ana fa leydi Sénégal to yo dimo karɗo sanne sanne dimo goɗɗo ana leydi Mali ga yo dimo karɗo sanne sanne homoɓɓe fo yahata galle goɗɗo yaade ƴewoyde goɗɗo no ka taw hon fana nana inde goɗɗo neno ñeeño so tawama yo ñeeño noon sa jonima yeeso dimo maɗa o a haalanamo ko oto wondi ko yo golle lobbo noon tilloɗa kira golle mo o gollato o padi kira golleji jaayi ndeysan ñeeñal woni hoɗuno hawrinde hakkude rimɓe mbiya cele baasi moƴƴa darte ɓural darte kawral darte de naron noon damal gotal jaltiron noon damal mi alentema gotal ñeeñal kenge muyata sendude rimɓe ɗum woni jaato dimo manejo batte fa hokke coggu some maɗa mbiya dimo manejo ka wooɗa koye so jomum pamɗuɗa killa kañum ɗum huyam jala hokke jawdi jaa ɓeydi mi alentema ceendaf nena wona ceenda fof min muyata e pulako komin muyanta pulako de fulɓe laato inna goto fulɓe laato abba goto ɓe naara dambugal gotal ɓe jaltira dambugal gotal yalla minen ɗum miɗen keeɓa min jokkat sabu nde nanɗa kala di ñeeño fof kala di dimo noon kala on ɗo ñeeño baaɗo noon abbada Allah jino o ronkata faɗo o haaɗi tawa dimo fof jiiɗo mana yiɗum ɗon noon sa naari e hunde intérêt juutatade gisa ndeysan mone fof won hoore mum tan mone fof andi hoore mum o wona ko ɓe mbiyata ko so delle jiɗi gawira galle jogonte machallah oɗo gorko ñeeñani paari ha oɗon andi ko woni ñeeñagal Moussa hodduma ndu no weeli ha hodduma ndu machallah ono wolloɓe ngol wiyete yo woni dunda pullo hol koɗo naɗe dunda pullo keŋe worɓe ƴaɓɓinoɓe ɓe arandi koni kono dunda pullo dunda yo nagge wiyeten dunda kina ngaari laato mboturi laato ɗiɗiri laato tatiri laato nayiri laato joyiri laato faami alentema sappori so hiɓɓini duuɓi sappo ɗon woni ujiri sappori ɗon pula fulɓe mbiyata ɗum dunda pullo woni ndi laatiki mi alentema ngaari mawdi ndi laatiki ngaari jogindi tew ndi laatiki ngaari keɓori ceede so ndi nannama e galbal ndi laatiki ngaari ndi hunde fof ene gasa e banggal mi alentema ñaaju ɗon wiyeten dunda nana so pullo heeɓi ɗon yettima ɗon e jogade nayyi ɗon minen miɗen mbiya ɗum dunda pullo ɗum saabi so minen du miɗen jima ɗo pullo fojjinɗo leñol ngol pullo fojjinɗo hoore muɗum minen du min jiman ɗo min mbiyan dunda pullo ndeysan hono ko leydi ndi jiiñi hannde ko fa
basiji ɗi naati leydi ndi woɓe fof ni nderema kaɓa a tawan fulɓe fof ani nderema kaɓa inna goto abbo goto en anni mbañodiri min du jimomi ɗo mbimi fulɓe yo inna goto no fulɓe yo abbo goto no fulɓe yo leñol goto no fulɓe haala ka fu yo haala goto no tinna ɗen e kawral min du jimomi ɗo sowona noon ndunda pullo min jimirta ɗon min indira goto goto machallah machallah gise Moussa ko puɗɗiɗa nalankagal ko aɗa yaha partout mi yiya waɗi concert aji Abidjan a yerlima concert aji ma e hundeji kewɗi mi yiya waɗi est ce que a waɗi album tan walla so a wadde album mi waɗali album taf morceau tan puɗɗiɗa mi waɗi morceau ngaji seeɗa jonno morceau ngaji ɗi gammi ɗi mi waɗi création ngaji am mi hooram fa yoni seeɗa ɗi mi jaati hooram waɗi création fa heewi seeɗa concert ngaji ɗi mbiɗa mi waɗi ɗi première fois mi waɗa concert am arande wona ley Malika puɗɗirimi ɗum du leydi Côte d'Ivoire to puɗɗirimi ngendi no wiye boke fulɓe fof noddodiri walde no wiye jeunesse pel ɗum woni jeunesse fulɓe tan ka leydi Côte d'Ivoire to ɓe kawri ɓe kaldi ɓe mbi ɓe gaɗan concert ɓiɓɓe fulɓe meroɓe fulfulde tan nde tawete mbiyowo haala gokka fu wala ley hen so wona hoɗum mbiɗa e hoɗum mbimi mi nani ko mbiɗa ɗum woni fulfulde nde tan ndeysan ɓe mbi neno so ɓe gaɗa ɗum kinaɓe nodda artiste e maɓɓe fulɓe ɓeɓe andi ɓe noddi artiste no wiye Petit Yaya Tall ɓe noddi kam min Moussa Saredou ɓe gaɗi min invité ɓe mbi min gara min pijana ɓe toon ñande muɗum nde salle wiyete Zakaka heew peppo gila lasara janannangue ndeysan pulaku tan jama muɗum o sa yiile salle o no yurmini ana weeli ana ñarɓi sabu noon jiiɗa le salle to fou sa wi ɗum jam hiiri nootete sa wi ɗum yalla hono mbiyatoɗa jaabete e fulfulde nino ni pulaku kono weeli sanne on jamma mi sehima wallahi mi wawi fayiyete mbiɗa yima mi tampali martal linda mi ƴewali kaaliso ko keɓmi ko tan ɓiɓɓe fulɓe gay sukaɓe jokkoɓe fulɓe joɗotoɓe e bureauji gay sukaɓe jokkoɓe fulɓe ñaƴanoɓe leñol gay sukaɓe jokkoɓe fulɓe jiɗɓe pulako so jeeri kosam pulako fa kayi anni jooɗi e ɗiɗo 16 ngaji na ƴeewa Moussa Sare kañum e Petit Yaya Tall jama muɗo wallay ɗum no ɓurani kam kaalisi e martal linde saabu mi yi ko jeeymi ndeysan machallah ɗum waɗi so toujours miɗo huyani fulɓe ɗum saabi wakkati fof so on noddi kam hunde fof ko tawdami fof mi yappa mi wara mi noto Pinal TV saabu de oɗo télé o walli artiste en aduna oɓe fof o walli fulɓe fof wallahi fulɓe jaati Pinal TV walli ndeysan machallah so ɗum diri ɗon haɗa men e kottide toujours e namde men ma en calmin adiyema Marta Linda o soko on woni Baka Bathily Baka Basen toon to AC 2000 bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe émission foyre nalankoɓe surtout on jejjite ko ñantata bandiraɓe rewɓe ko ñantata bandiraɓe worɓe kala me toon soko ɗum woni base ngaji mum dere kala jiɗɗo yontede kala jiɗɗo ñantade yo toɓɓe toon to AC 2000 ɓe goɗɗani hôtel Sheraton mami mbaɗɗo numéro de téléphone o bandiraɓe rewɓe bandiraɓe worɓe kala nodda toon ñantugal sukaɓe e mawɓe soko ɗum woni basan aɗa ande nder leydi Mali kala ko ñantiɗa sa ɓornaki basan wala valeur ɗum noon basan koko wonti hanti ñantugal men jeehe toon Sénégal naaɓe Mauritanie Abidjan partout Guinée Conakry onon foof oɗon nodda e keewal e peewal toon to basin Baka Bathily en on calminama on jiini machallah Moussa Sare nam gis ha joni koyma gonɗumi nam hanni kam holko firti ñeñagal holko woni ñeñagal Moussa Sare mbiɗen namdoma ko puɗɗoɗa ñeñagal hannde holko dañɗa hen yimɓe kam wonko yimɓe min jiiɗi seeɗa wonko min jiiɗi seeɗa kalna amen holko dañƴa e ñeñagal he gise fulɓe albarka moɗo albarka Allah albarka fulɓe wallahi wonko dañumi e pulako wallahi wonko dañumi du e banggal ñagude am min e hoore am
joni noon wona fu jimmi haalde sabu aɗa andi hande sa sela haalde seeɗa kam ɓe mbiyam kaari wasima ɗum mi yiiɗa wasade ko jimmi tan mi jokka golle fulɓe jokkumi mais ñeñagal ñeño ha ñeñomo wasaki so ñeño wasaki Moussa so ñeño waɗani mi hollani hoore mum a namno ɓe seeɗa par ce que minen ñeñoɓe tu vois d' accord mi jaaɗoto ɗo seeɗa wonko kemmi e banggal ñeñako seeɗa mi fini mi suka pomoro noon alhamdulillah rabbil alamina Allah ñanden daranmi nde sappo si am ni bakkimi so jaltumi batte yidde am suudu baba batte ɗo yidde am darade fa ande mi dariki mi fuɗɗi fiide hoddu alhamdulillah rabbil alamina Allah ele génération am o gilla ñande puɗɗumi fiide hoddu warde ɗo gommi joni joni toujours yesso gommi mi wala caggal albarka Allah so wi eli wonɓayɓe hande mali so wiyama ele génération mamo hande fof mo addoto noddede wiyete Moussa Sare albarka Allah wona mi waɗi Allah kañum waɗi machallah e ley ñeñagal am ngal mi heeɓi hen mobilaji mi heeɓi hen millioji mi heeɓi hen galleji ndeysan e ley ñeñagal am ngal mi heeɓi hen teddugal sanne sanne wonɓe caggal leydi e wonɓe ley leydi meɗen mali ɗo kala pullo ƴeewo mbimi de am ɗo hoore muɗum funa jogani kam teddugal e ley pulako wonko Allah hokki kamɓe ñeñagal angal Seydi Guissé ndeysan machallah ñaali mbimi ñala kala ñagotoɗo haala latade bonnowo moƴƴere addiña sa woni bonnowo moƴƴere ma Allah bonne nana albarka Allah albarka fulɓe nana somi wimi hokkama mobilaji oɗon andi hokkuɓe kamɓe somi wimi nannama avion ji oɗon andi nannuɓe kamɓe somi wimi hokkama millioji oɗon andi hokkuɓe kamɓe fuu oɗon andani ɗum martal jinna Seydi Guissé oɗon andani fof ha laaɓi tal albarka Allah albarka fulɓe mbawmi wiide Moussa Sare aɗa andi hande milieu o seeɗa tan milieu o no muusi ñeñagal ne muusi artisagu ne muusi milieu mo gonɗen o ne muusi trop holi caɗele tan Moussa ɗe dañi hen baɗɗo Moussa marqueron kili jiɗa seeɗal tan bo min caɗele ɗe kemmi ɗe ɗe mbawata mettude kam ɗum woni caɗele laatade emprunté ɗon kemnomi caɗele seeɗa ɗon duɗɗen caɗele ɗe mbawa mettude kam sabu golle fof mo golle tawi addina wakkati mo ekkitotoɗa o wajibi a yiyan caɗele tampan jonnon jenɗon tampere kayre woni sultere maɗa yeeso nono ɗum woni sultere am nde keɓumi hande nde alhamdulillah rabbil alamina Allah mi ɗanoto faade ka somi fini miɗa andi ɗo kuccanmi e rimɓe ɓe mi haldama de ɓe jettimi finaltiji mbimi ko minen Moussa Sare mbaɗata émission goto wi kam an kaya waali ɗo Moussa Sare finata law fof ɗum an ñande ɓe ko bewɓe an machallah machallah Moussa Sare est ce que aɗa wawi wakle tan en hoddundu seeɗa tan ha mbaɗa tanano ɓama ɓoggol gongol joni ko ɗum tan yaawi ga ɗum tan yaawi ko lamɗa kam e gacol fof mbiɗa wawi ɗum e waɗa machallah inchallah abuneji ɗiɗo kaade ha on calminama hononni abuneji Moussa Sare kala to mbawɗon wonde e nodde abuneji martalinɗa ñeñaɓe foof mi salminaɗo pulaɓe foof mi salminaɗo yawo musique on calminama on jettama on maɗama so ɗum bini ɗon kadi martalinɗane salmina ha c'est Sucho qui parle hein Massir création ko Massir création ñoti wicco martalinɗa o ko Sénégal naji ko wolof eɗen calminamo guila ɗo wata ha mañandugu faso kani Massir création Moussa dani mari ha aɗa mi son gawri wonde dare mari tan ɓangal ngu ma yet seeɗa tan seeɗa donc ha aɗa wawi yimande en seeɗa kadi ha ɓurɗo meɗo pouvoir o namnorimi ko kesenaji ɗi Allah wayi somi yewtina labbo kedinagade bawrinama hay Allah wayi somi yewdina fulɓe ndeysan Sénégal ɓe nguuri e laamu nan fulɓe Mauritanie ɓe nguuri e laamu nan fulɓe Côte d'Ivoire ɓe nguuri e laamu hay Allah waɗi
somi yewtina fulɓe nan fulɓeɗa hay fulɓeɗa leɓa ay fulɓeɗa leɓa hay fulɓeɗa ƴaƴa Jimo bakiri selabatu wambaybe nan banyotoɗo selabatu sekeji ay Allah waɗi somi yewtina fulɓe ndeysan machallah min Moussa ha Moussa vraiment o so neɗɗo nani ɗum fof ɗo mandude mayno ha tan waɗa wala quoi mais je comprends pas ko mbaɗa ka tuttunaɗo kono gorko ma o tuttane hunduko ma o walla ko Allah tan waddirini wallahi martal linda fay hunde Allah tan waddirini kala ko jiiɗa waɗi addaña fof Allah kañum muyi e jimi en tuttugol wala e muɗum no martal linda mala hen ala mais non voix d'oro ha dande way weldini min kala ko kawiɗa dande am nde no weldi no somi jooɗodima e mawɗam gorko mbiyata ko am kono metti on kadi ɓurma welde dal on kala omo wawno jooɗade gilla subaka ha 18 heures omo yima tawe dande watani ndeysan owa do tan o wiyete kanko woni ceerno ma mbiɗa wawi wiide kanko woni ceerno am mbiɗa wawi wiide kanko woni mawnam mais wona kanko ɓikken fini kam woddu kay e hoddu ka mi immi tan so tawi mbiɗa wawi kemmi du patron momi jokka caggal muɗum mbiɗa yiiɗi ɗum no yiiɗi kam ne holla kam kasi ɓeydimi wawde machallah yawoni bi Moussa Sare cippin gowri ma ɗi seeɗa par ce que Moussa mi yi a waɗi clip waɗino clip de clip goto donc dartima holko dartini clip aji ɗi walla a soit parande ɗum walla pour que a yiiɗi moderne mo jinnoɗa fuɗɗude a dartini ɗum koko dartini ɗum ko darni affaire clip am mi hoore am won songaji am ɗi gaɗumi programme e fami yaltine clip majji wonko daynomi ko musuno ɓernde am seeɗa kam darnumi so wona noon fa mi waɗino programme ngaji majji fa ana wayi hono tan wala fof ko heddi so wona fa mi yaltinaɗi tan ko annduɗa e addeña ko kala bani adama garɗo e addeña nde kenɗa weeli fa heɓa mette mettere yoga e metteji naati e ɓernde am nde darnumi affaire clip ngaji am ɗi tan jonno miɗo wondi e golle ka aɗa liggey jamma e ñalawma miɗa woni tan miɗa nandi honno don sankeno tan miɗa leppo e ley mali e caggal mali fof wadde kala mbarodi pullo ndi andumi addiña am kala halji mawdi fof mamin gollidin ko pullo kañum e ŋeño kani gollidinde ko nela so ɗum heddi tan toujours Moussa Sara kana e avancé mi suka pamoro woni ɗon nono ko gollami kono wela pulako kala pullo fof gonɗo e leydi ndi inde andite jinɗo hoore muɗum e jinɗo leñol muɗum so nani ko koɗami ko walla so nani ko jimami ko tan mami naatu e programme e muɗum ɗum warami waɗi Allah kañum waɗi e so wonano noon soŋaji ɗi jaltinimi wakkati goto waɗina e wakkati mbiɗa miila mi haalaninoma e ɗi joni seeɗa ɗi gaɗama succès addeña oɗo fou saabu partout so jaaɗa foof nannan soore Moussa Saraka kina so tawa nananta pulaɓe de kam bon eɗi kewri noon emi wawa hisade eɗi kewri golle koko jokka tan quoi inchallah so yimɓe paam wonko tabbinno ɗum wonko o ferbiti seeɗa no muusi ɓernde makko eɗen goppa ɗum deeƴo donc après continuen e namde men pulago weeɓani par ce que ko ɗemgal wona koyngal ina tato woni ferguito mbiyan noon plutôt e jaafoɗon e Moussa Sare nam kisi toujours moderne puɗɗuɗa o aɗa wayno aɗa jogui hen manager walla aɗa jogui hen ballo walla ko sa ñaguima fulɓe ma tan kalisma e hoorema ittata mbaɗa hoorema produit pour jumɗi ɗi mbaɗaɗe moderni pour leñol ngol yiye yiiɗa waɗandani hande ka miɗo wawi wiide mi wala ballowo spécialement jonnon albaraka Allah e ley ko jammi so miɗo ñaago rimɓeɓe e ko rimɓeɓe neldata kam ko woni ittanmi hen somi waɗa jimen ɗi modurne saabu e ley génération o fa ɓi bambaɗo hawrana hoddu kañum e guitare ŋaji yaltina sumo e ley studio aɗa andi min fuɗɗi ɗum isan
batte du yidde am pulaku batte du yinde am rimɓe am ɓe ñaagoton ɓe min miɗa yiɗi dimo mo ñaagotomi fof lisan hakkunde min e dimo am abada mi jaɓali naafiga ko nata kono min e muɗum lisan abada mi jaɓali du ko hana tawede hakkunde ngeño kañum e dimo pensa kono min e muɗum mi jaɓata ɗum hoɗum woni hakkunde ngeño kañum e dimo sa koɗo tawe wakkati fuu tinoɗa darde muɗum ka towa fa aduna fo anda an hokki ɗum darde sa wawali ɗum fuu a wawali ñagade nano rimɓeɓe ƴeewa kala dokkuɗo ko ɓe maɓɓe fuu sa ƴeewi fa juuti min do tawa mi yaltiniri inde mum hono noon fa aduna fuu nani inde muɗum ɗo sa wala inde sa hokki kam jooji fa teddi mi inde dafa aduna fuu inde sowno noon hannde mi wala ballowo kam e affaire soŋaji am ɗi joni noon mbiɗo jogui yimɓe yiɗuɓe kam sanne sanne nafoɓe kam nafakaŋaji mawɗi mbiɗo jogui jaati guilaɓe mawɓe wonɓe Amérique mbiɗo jogui jaati guilaɓe mawɓe wonɓe Libreville Gabon mbiɗo jogui jaati guilaɓe mawɓe wonɓe Guinée équatoriale mbiɗo jogui jaati guilaɓe mawɓe nokku biyeteɗo Congo Brazzaville du neno e nokkuje ɗe fou albarka Allah e dow sababu lobbo mi heeɓi hen sababuŋaji mawɗi mi wasali wakkati fuu moƴƴere ka wallahi wakkati ka fuu ne jiiɗa kam fuu arandi ka ñeño ka ne jiiɗɗa ɗum ni fuu a tawan toujours wonko jungo muɗum gottum bara samba naruɗude machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe weɗiyankoɓe Ayaw Pinal TV émission mon fawre nalankoɓe chaque mercredi 16h à 17h ko ɗum mbimon pulagu toujours koko nawrata pulagu yesso ko ɗum min goni e dow mum toujours ko ɓamtata leñol ko ɗum min goni e dow mum émission mon fawre nalankoɓe ko onon nalankoɓe wonan ɗo ko onon ñamɓe wonan ɗo ko onon yimmiyankoɓe foɓɓiyankoɓe wonan ɗo ko ɗum mbimon ɗacci hakkillaji mon e nalankoɓe mon leñol wawa ɓamtade abada ga nalanke leñol wawatake yeede abada ga nalanke ga jimowo ga ñama kala mum ga ñeño mum ko ɗum mbimi ɓeɗo yimoɓe ɓeɗo sukaɓe yimoɓe ɗacce mabɓe hakkillaji il faut que ɓe balle Moussa Sary wi kañum heeɓi teddugal e nder ñeñago o rokkama galleji hokkama auto hokkama beedi avion ji ala fof o heɓani mais pour production musique makko omo waɗa ɗum modernisé voix o ha voix d'or voix o no weli ina yoodi no yuɓɓi so haali so a weltoto so yini a weltoto mais fa joni o heɓani hen ballowo pour musique o yaara yesso pulago walla ɓamtude ngol ngol toujours ɗacce hakkillaji e sukaɓeɓe donc Moussa hoddude konɗa hoddude wonko ɗum wiyata ɗum ɗo wiyata garbare wono garba mama machallah pullo koɗanaɗo ɗo o wala e addiña hannde Samba Gueladio Samba Yeygi Aissa ndeysan ha joni wuuro mabɓe to so gaari sodama koɓe kawrinata hitande fof ko so gaari ndi hirsama ndi waɗama tonto hamo fuɗɗomi sadare muɗum sadare makko nde hokkete gagaji ñaama sadare makko hol dokketoɗo gagaji ɗum woni pooli diwoji sana ñaama mi yalantema dabaji basuɗi ɗi yimɓe ɗon paɗɗine teɓɓama ñaama ndeysan pullo mo feccere muɗum ñamatake e suudu baba Samba Gueladio Samba Yeygi Aissa machallah Moussa bandiraɓe ne kadde foma o kadi ha awunoji ɗi kuccitema oɗo saaha ɓawata e gonde bakkiyaji ndewon garba mama quoi machallah fulɓe matal len wallahi so neɗɗo fini beete yama yo pullo yetti Allah alhamdulillah rabbil alamin e a yaali sa a naati mi halantema dabanani ɗo sa fergodiri e ɓiɓɓe babarankoɓe walla ɓiɓɓe manigaɓe sa fergodiri e muɗum a wi heeɗa nandi e pullo na wi mamum pullo na wi jaati muɗum yo pullo wallahi wonko Allah hokki fulɓe e bandal Sénégal to Cheikh Oumar Tall Seydi Tall wonko o moƴƴinini pulako e a yaari sa indi Cheikh Oumar kala ɗo pulo woni e leydi Sénégal fuu na ɓerde muɗum nde sewna mo sat wonko mo gollani suudu baba ndu wonko mo gollani diina Allah kodda Adama Aissa kodda Adama Aissa
ndeysan mi haali no mbimi wallahi aduna heddotako e wadde ñande kala kana heddo e haalede ñande kala woni heddotako e wadde ñande fof kono ne heddo e haalede ñande furde fillon belka mi yaalantema golle lombo jeeyi ɗum koye sa golli golle lombo tan cag ñande a wala addiña heɓa mi yaalantema fillon belka koddo adama icha wala addiña ande ndeysan Seeku Amadou Hamadou Bobo Saydou Alhaji Modou homo Seeku Amadou o hiri homo o jogi golleji muɗum nabi alkarim Muhammadou sallallahu alayhi wa sallam bajo minata o darni diina Allah hakkude tumbuto e janne waalo e dow handallahi e subhanallahi walhamdulillahi ɗum waalata ɗon fa wiyata Allah hillaka aduna koye so tawama Allah ne hilla adulla ana hela hamdallahi so darno motti temedere e ñarentema capanɗe mbiya Amadou eli hamdallahi ɓe fof ɓe hafisi ɓe alimi en ɓe jannguɓe diina Allah ɓe mbalon faale ko ɓeɓe nodda Allah ɗum woni ɓe mbala ɓeɓe nodda asa wa jalla en jii Allah heeli hamdallahi fa laaɓi tal ndeysan darni motti hannde Allah ka hillaka adduña joni noon ɗum fiya ɗum doga e dow muyɗe Allah hoɗum no ɗum ƴewnoto ɗum woni muñal e sawrade kala ko ɓinguel adama heeɓi e addiña fof sawro ndeysan kala ko sawrade wala e muɗum martallinde a yi aduna ka liwnoto tan yettintade hoɗum no yettinanta ɓinguel adama duwaw kañum e muñal e sawrade Allah wallu ɗum e fulɓe e seydi guise mbiɗa andi haalaji ɗi onon jeeyi machallah waɗi fayida bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe émission foyre nalankoɓe martalinda hande ko Moussa Sare gondunoɗen ɗo alhamdulillah toujours ko ɗum mbiyammi mon sukaɓe ñalɓe wonɓe wadde e limjingol ko weɗɗade sa Moussa Sare ne jeeya e mabɓe Moussa Sare ene limta e mabɓe omo yiiɗi hoore makko mo fasni hoore makko mo fasni ko woni ko omo duusa bandiraɓe kadi e nder ɗum pulago ɓe fulɓe ko ɗum mbimi mon ɓe mbi sa yi cusɗo mbiya pullo sa yi jambaro mbiya pullo sa yi joguiɗo mbiya pullo ko ɗum mbimi toujours leñol ngol nan ɗo daso leñol ngol nan tan dani surtout e nder ar leydi Mali leñol ngol ne maayi hen ko onon yiiɗiyankoɓe wonɓe lesɗe ɓe yi ɓe wonani yiiyankoɓɓe ko onon gonɓe e haaldude ɓe jeetaki wonɓe lesɗe ko onon mbaɗata nalankoɓe mon valorisé ko onon mbaɗata jaydiyankoɓe mon valorisé so wona onon hay hunde bittotako toujours mbatte hakkillaji mon e sukaɓe yimoɓe toujours mbatte hakkillaji mon e leñol ngol ga jaydiyanke e yimmiyanke e foɓɓiyanke e naalanke ene yiya ene ɓamto leñol mayat tan kone ɓamto ha joni mbiye tan ko yalla faabo dillere wonde e nder leydi man nde yalla ɗumminde ya Allah ya barke salatul fatiha ya ko Allah yiɗi nelaɗo eɗen mbiya Moussa Sare morcenaji ma ɗi jaltinɗaɗi ala to jimɗa hen rewɓe won ya won sa ariɗo e studio e émission martalinda sa yimani ngol jumol minen min mbatta ha min mbatta ɗum ɗo no fewi de miman men ɗon rewɓe seeɗa ayi darde hakkude rewɓe kañum e worɓe faɗɗa donc bandiraɓe rewɓe nde oɗo morceau bandiraɓe rewɓe nde oɗo morceau machallah lobowadi funa weli machallah musayyatan fulɓe rewɓe hono goɗona goyi fulɓe rewɓe fulɓe rewɓe ɓe ñayoɗo poaku keyen hoɗum wonno fulɓe rewɓe ɓe coɗotoɓe kañe ɓuure pulagu bawɗi fulɓe rewɓe ɓe kolali bagi feyi
inna goto fulɓe fuyo goɗum fulɓe rewɓe mballe suudu baba machallah fulɓe rewɓe ñaajene suudu baba fulɓe yo goɗum fulɓe fuyo goɗum machallah wiɓɓe fulɓe surtout rewɓe bandiraɓe rewɓe beltima ko onon jeeɗumɗo aboneji Moussa après soro ma o nde jaltinɗa ko clip soro o yaltiɗi nde clip soro o yalti hol morceau mo ndewnuɗa e soore o morceau soore o mi yaltini morceau goto on ɗon morceau e dow inde pullo gorko noon donc yimɓe morceau ji ma ɗi jimɗa yimɓe ɗi ni wona ɗum gonne namnade e morceau ji ma tan ɗi jimɗa actualité walla pulaji walla ɗum ɗo mbiɗa jogui ɗo morceau ngaji ɗi jimanimi affaire pulako tan ɗin ɗon wona dow inde neɗɗo goto tan e jata fulɓe fof jeeyi ɗum voilà émission ngo ko ɗum haja aɗa andi sa yimi tan a yimanama fof sa jimowo a yimanama wodan ɗo jimanɗa yimɓe wodan ɗo jimanɗa leñol bisumilla ɓiɗɗo fulɓe mi darto wode kawral mi noodi fulɓe leydi Mali ay fulɓe yo inna goto bisimilla ɓiɗɗo fulɓe ay darten nan kawral nan fulɓe wonɓe leydi Mali ene goni inna goto bisumilla ɓiɓɓe fulɓe e dartoɓe de kawral nan fulɓe wonɓe leydi Sénégal ene goni inna goto bisimilla ɓiɓɓe fulɓe e dartoɓe de kawral machallah toujours Moussa nan tan haala kala ko e wulle o yo kawral artu e nder leydi Mali yo kawral artu e nder galleji Mali yo kawral artu e nder guure men Mali yo kawral artu e nder cuuɗi men nder leydi Mali bandiraɓe ko onon foof gone e haaldede kawral yo jaam artu e nder leydi men jaam arta e nder galleji men jaam arta e nder cuuɗi men jaam arta hakkude bandiraɓe ko jaam tan nodda ɓiɓɓe fulɓe dokkodira e juuɗe dokkodiren ɓerɗe ɓiɓɓe fulɓe dokkodiren koyɗe dokkodiren foof par ce que oɗo mbaɗen tan en kaali e huniko oɗo mbaɗen tan en beela eɗen kaala ko jiɗɗen kaalaten gasi non nanggodiren ha joni ɗen mbiya yalla faabo e waktu o yettima tode gasirta Moussa hol conseil jogonɗa miniraɓe ma aroyoɓe yoɓe mbano ñeeño way par ce que a haali gueɗe tati ne ñeeño newo ko noon foti wayde joni hol conseil mo jogonɗa nalankoɓe kañum e miniraɓe ma wonɓe less wonɓe wadde nalankagal wonɓe wadde ñeeñagal hol conseil dokka tottataɓe yooɓe mbay ndeɓe dusirta minen ngolni guisamaɓo conseil mo jogani ni ɓiɓɓe ŋeyɓe honoroɓe amɓe o ɓe tinno homo fuu ko tawi ko jokka e majjum foti muuya sansade hoɗum no ɓiɓɓe ŋeyɓe ɓe kaani mi alantema jokkude ɓeɓe kaani jokkude fina tawa o homo fuu tinno wawa golle muɗum o tafe sa a wawi golle ma ɗo fuu ko kaajeɗa ko a heɓan ɗum ko ñagotomi ɓe kamɓe sukaɓe waroɓe caggal an ɓe ɓe tinno kala kemɗo e maɓɓe dimo fuu jokka caggal dimo o gollira kañƴe dimo o gonga ɗum woni sa yi dimo ana hani gollude golle mo garɗa fuu sa ŋeño makko fof kalnama mani aɗa golla oɗo golle o hana gollede fati gollumo o walanama teddugal fati kulamo batte mo jogui jawdi tan na aɗa miila hokke jawdi tan ko golli ko tañi walla ko garɗa an ŋeño makko o aɗa jogui caggal makko fuu mbiyamo ɗum garɗi tawi ɗum garɗa o yimɓe ana jannoma caggal makko an aɗa banggue makko aɗa wiyamo ɗum garɗi o ñeeño hana wonde noon dimo kañum e ñeeño woni sigowol dimo ñeeño du woni sabude dimo gara gar dimo maɗa mbiyama hunde manire tawi du non waɗide padi kula guite makko padi kuladu batte jawdi ndi o joguinde sa haalimo gonga foof o katama jawdi makko ndi wonrano ɓinguel adama fof mo fuyi arsuko muɗum no ko woni arsuko maɗa ko sa haalni neɗɗo gonga sa haalnayi ɗum fa heɓan ɗum nano ɓiɓɓe ŋeyɓe fati ɓe joppa koɓe tawi ko homo fu tinno e tawagal muɗum ngal dimo fof mo kettoɗa homo fu tinnoɗa mayde tawde an e muɗum dow gonga tan golliddo toon
so tawama dow gonga tan ngol ɗon fof mayde tawdan o wallahi neno miɗa ñaagui kala ɗo ɓi bambaɗo hono an woni e miyalantema laaciɗo miña an woni miɗa ñaagui ɓe tinno ɓe kayba leñol ngol fa gasa ɓuroni ɓe kayba leñol ngol dimo gandortake saha kay kam yiyannete dimo jaɓata ɗum dimo mbimami de wiyayma pulla tan saabu ndima ko duyo ɗiɗino dimo jaɓata ɗum saha kay kam fof mi yiyannete neno ñama kala hana ñawrude du sa hakkali kam fof mi yiyannete ñama kala e hoore mum ne wona dimo ana wona dimo kala ñama kala mo jiiɗa wiyama sa hakkali kam yiyannete fof sa ƴeewi sahi makko ka tawa ko sudano neno ñama kala dimo yiɗete hokke ɓuuri jogade dardia e teddungal diina wiya kina saka kam yiyannete neno ɗo ñeyɓene kani ƴewde ɗo ɓe jokka caggal Allah ɓe jokka caggal rimɓe maɓɓe ɓe jokkira ɗum e gonga dow gonga jiya ŋeño banda wari ga dimo o ñaaga deɗɗum batte a ŋeño omo nafe hande muya bonande ŋeño hono maɗa o bonita ɗum to dimo o to dimo hutikima kanko saabu miilo ka moƴƴino on darto moƴƴinan bonnata a moƴƴinanni hani kala mo jiiɗa adduña fo mo ɓuuri hay goto neno wakkati mo ɓurɗa ɓinguel adama o walla hono noon e bonde no pamirata tan kanɗa wallude ɗum kañum du fa heɓa sembe so heeɓi sembe fof ñande donkitinɗa fo tawa no wawi darade place maɗa o neno ɓiɓɓe ŋeyɓe ɓe tinno camtuɗo fo yurmo wonɓe leyɓe wonɓe cinno wallaɓe tan balliraɓe ko so balla e nulaɗo muɗum min gilla immimi warde hannde kala suka pamaro mo jiimi ɓi ŋeño ñagotoɗo somi wawa waɗninde ɗum moƴƴere na wawa wallude ɗum fa e moƴƴere fof muyata bonnanide ɗum fa e hunde gasi nana miɗa ñaagui Allah miɗa ñaagui pulako du foof ɓe tinno kamɓe fulɓe ɓeydu ɓe tinno ɓe gattanami minen artiste en ɓe hakkille sanne inchallahu rabbi neno artiste wawa yaade caggal dimo sa yi artiste en ɓale ɓe kala joguiɗo carriére on ɗo min goni hannde ɗo e bambarankore hannde fof a tawa hannden wonɗo gonɗo caggal mum eɗen andi ɗum ka nana enen pulako heeɓe joni minen sukaɓe artiste en immiɓe joni tembuɓe minen sukaɓe artiste en immiɓe joni ɓe sa ƴeewi fay goto e amen wala million desiɗo mo marda haaji a wala ko tuɗiɗa clip ma wala wala ɗum fof so ƴeewi artiste en bamarankoɓe ɓe koɓe jimata ko enen ko jimaten ko ɓuuri jogade important saabu enen ko jimaten ko sa ƴeewi fuu ko woyen fattimi ko jimaten ko sa ƴeewi rimɓe meɗe ɓe jimaten ɓe wala fuu ko jimaten nan ko laate maɓɓe fenade en jiminirtaɓe sahe maɓɓe ɗe garɗitande en jiminirta e paɗe maɓɓe ɗe garɗitandu kala pullo ɓi pullo mo mbiɗa sahe mum ne garɗi tan foof jalan tan deƴƴino wiyatama fa hunde a hollan iwi e ñalantema cuuɗi mawɗi a hollan yo ɓi suudu mawdu a hollan duɗɗa ɗol ngol iwi mugol fa laaɓa gilla e nde ƴiƴande nana mo mbawɗa mantirinde ni kaala gilla e ɗo iwi illa askam muɗum ha ɗo woni kañum hoore muɗum dari ronko ko dema hay ujunaji ɗiɗi lobbi bamarankore jamma woɗum wara itta million hokka ɗum yeeso maɗa wona an ñamakala o woyni ɗoy hoore makko won wona an ñamakala o woyni hoore makko o woyni ndewa ɗum fuu miɗa yiiɗi ɓe mbattana ɓe hakkille sanne ɓe tinnoɓe balla ɓiɓɓe artiste e maɓɓe maliɓe malankoɓe minen artiste en pulako ɓe maliga miɗen tampi so min miɗen tampi kala anduɗo du fana andi miɗen tampi saabu jamma e ñalawma komin daari e koyɗe amen de affaire pulako tan min wiyata hunde fof so wona pulako ɓe tinno ɓe mbattanami hakkillaji minen ka kamɓe min jokki toujours inchallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko Moussa haali ɗo ko aɗa andi ko kamɓe tan jiyata tan koye leñol pulago ñeeño askimma ha tane ha jaate ha keltino filma mais toujours ɓe dokki aroyoya toujours ɓe donki production o yo bouge toujours ɓe donki e nalankagal e yoɓe jiitu koye maɓɓe neɗɗo ne rokka neɗɗo million ñalawma goto ñaama gasa ko ɗum mbimon toujours haɗema e nangude ñande foof ndungu aɗa rokka seyno yo waɗe bottare mum hollumo ndungu ngu no jagguirte ñande foof sa ala ɗon taw wawi jaggande ɗum hoore makko koye sukaɓe kolli hollede ko laawol ngol ɓe gollirta ɗo ha janggo ha saaɓi janggo ha tanira maɓɓe ha jatira maɓɓe taw wonko ɓe mbawi biltande koye maɓɓe e nder aar o ko ɗum ɓe kaaja donc so neɗɗo tawi foyre huɗɗo mum fof yo weddo hen kuɗel mum ko ɗum mbimi moon émission moon foyre nalankoɓe heure o yettima so ɗum mbiri Moussa haali Abidja so jettoyima Abidja ni somi yettaki gorko pullo bewɗo gorko pullo jontaɗo gonɗo e saha mum jiɗɗo martalinda taw tuundi ala hen soko on woni Alassane Sow par ce que Moussa wi sa yi toujours kañumne Abidja no ɓuuɓi
wona goɗɗum ko batte sababude gilli gonɗen ɗum toon to Abidjan donc min noon mi haalan gilli gonanɗo kam toon to Abidjan mi wiyani mi ala seydiraɓe Abidjan mi wiyani mi yiɗaka Abidjan miɗo jogui toon fansuji ha kewi mais holo Alassane Sow ala e men Alassane Sow goto kanko tan o yiiɗi o tabitini bandiraɓe makko debbo makko yim makko hen ala fof mi yiɗaka galle mabɓe o hokki kam jawdi mi ñaawi o rokki kam comci mi ɓornima o gayno o jibini ɓiyi ko inniri kam o wi Martalinda o wi oɗo ɓiɗɗo ko tokora inna men foti wonde mais mi fawanima hen inde ma ko an jeeyi debbo makko o wi ko Martalinda tan oɗo wiyete donc mi salmini Alassane Sow e bandiraɓe mum e joom suudu mum kala to ɓe mbawi wonde e wonirde mi salmini kadi tokaram o sabu on woni bébé Martalinda ha tubako mi salmini on kala to ɓippinde wawi wonde e wonirde yeeɗiyankoɓe Ayaw Pinal TV émission Martalinda mi salmina ɗo mon poppade Amadou Sow on woni Bocar Guissé guila ɗo ha Kalabankura Asey toujours mi jooɗi omo fatti émission Martalinda mi salmini kadi ɗo ñorankoɓe mi ƴimmino ñooro ɓooyani mi salmini mamam debbo Kadja si Sawande Coumba kala to mbawɗa wonde e wonirde guila subaka hay somi yaltani e télé o joɗotomo daara télé o guila subaka ha jamma o wi ko tanam gollata Pinal TV mbiɗo daaramo mi wiyamo si Sawande Coumba makko mi salmina kawam Dawde Sy mi salmini galle kawam en fof mi salmini ñorankoɓe fof yen jiitu ko e mon ɗo e salminago hen mi salmini deeji mi salmini kala to ɓippulɗo wawi wonde e wonirde mi wi émission o yettima tome eɗen ndine heure o yettima mi salmini on salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh